Voilà DeepSite partie de wonɗo ha joni sa windi DeepSite ha gaydi ɓami code ko jiɗɗa wadde ko waɗanim code ha gasini weɓamay dokku goto noddogani winda wayno yitere ni boɗɗa e mayre c'est à dire wadde code of visualisé sa woɗɗi joni eɗon ko ɗum addi code basique wadde ɗo wala sa yiɗi artude garta e code on ni joni saɗa yiɗi hebde oɗo code natta koye application walla play store walla google mbaɗa éditeur de code téléchargé eɗi kewi haade may bita treb edit toon woni oɗo biteɗo kadi acode toon aɗa wawi nadde play store sa naate play store binda acode code nani après mbaɗa recherche sa waɗi recherche mbaɗam téléchargé après gudditamo sa uddima joni an ka neɗɗo kesso a meeɗa wat code a anda holno yarat waɗa recherche a ara so ari joni ɓama dossier mo jiɗɗa min joni mbiɗa heewi ɗo dossier ji ha heewi ɓama créé on toon ɗo walla kala to belɗa mbaɗa dossier goɗɗo créé joni en gara mbaɗa dossier goɗɗo créé weɓamay walla sa ɓoɗɗi mbaɗa nouveau fichier maintenant aɗa wawi windude index point html par ce que code ko html quoi mbaɗa ok saɗa ok fichier o an ko fichier goto tawta ɗo boɗɗa e makko sa ɓoɗɗi e makko code mbaɗata to copie o natta koye ha joni DeepSite sa naati DeepSite mbaɗa code o hedde ga copier voilà sa waɗi copier nata ha joni e acode sa naati acode weɓamay pada ara wala so ari joni code o index ma o darta ha joni wala sa yi index ma o min noon mbiɗa heewi ɗo fichier ji ha ɓurti après mbaɗa code o copier boɗɗa ha ɓooya sa ɓudda ha ɓooya après mbaɗa coller joni code meɗen ɗo joni titre o sa weelama aɗa wawi change ude min noon ko block ni mbiɗen my block ɗum ɗo joni sa udditi waɗi site en ligne a udditi Google tan e barre de recherche o ko ɗum ɗo yaltate gara ha ga kala to belɗa change a weɓamay voilà so yiiɗi janggoto ha joni andude foof no yarata aɗa mbawi windude commentaire mbaɗa ɗo vidéo ji timmuɗi tawi koye pulaar laaɓɗi car kalno ɗon on calminama.